Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nafile men hande on ji alluwal ngal ko alluwal 24 jeygal ko wonande dañɓe balɗe 23 ɓe jamma mon nanɗon jamma jofoyowo 24 o ko darɗe 6 juulete hen mbaɗa ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina wona calminali 3 kala hen darde fatiha lawol gotol qul huwallahu ahad laabi 3 ngal ɗo alluwal battugal 24 jeygal ko wonande ɓe ganduɗa koori balɗe 23 ene naate jamma 24 kamɓe jeeyi ngal ɗo alluwal ko darɗe 6 ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina hawra calminali 3 kala hen darde fatiha lawol gotol qul huwallahu ahad ƴetta mbaɗa keeɓa moƴƴere wonde hen nde anani kaalowo jeddowo mbasa yeddidirde makko an mbaɗa ko mbatta ko cooka haajuma ko naafila noon wona farilla sa waɗi ka korowo sa waɗani ka korowo mbaɗa noon keeɓa moƴƴere nde ɓuuri moƴƴude yo Allah wallu yo Allah nownu yo Allah renu ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.